Bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jambo TV international, on mbiyama jaam waalo moɗon, jaam hiire moɗon, jaam wiyete moɗon, woni nokkuji ɗi mbaddi Abdoulaye Hammadi Sall aɗi ɗo itinani nokku itono kabaruji ɓurɗi tengtude e nder nde ɗo no yontarta ko inde Jambo TV international. ko e nder ɗo noon to banggue dinal islam, sikki Allah so tawi ne puɗɗiri ɗum dinal islam, ene annda sibo wona ko lewru ɓuura lewru kadi dinal islam e kala saaha. koye nder ɗo noon ko witeno goto ta nderaɓe rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam, min nawi hono shérif makki haydara jolno walla gardi wite hono juma cité aliou arɗo o sadia jokkodiri e makko gam haalan dendagal bandiraɓe julɓe ko yowiti hono dinal islam ha tenkuton nde ɗo nde lewru taw ndun lewru kadi ko lewru ɓuure. nden ɗo noon kanko shérif caggal nde o salmini kadi hesɗiɗi ko wite hono salminago makko fate dendagal umma islamique ko alda e paltor debbo e gorko suka e mawɗo. nden ɗoon kadi holliti ko wite hono ɓuure, tawa ɗen noon ɓuure kadi ko ɓuure jowite hon ndiɗon lewru korka ha tengti noon kadi ɗo wi ɓuure muɗum ni sikki Allah so wi mi ƴefti yewru taw wonande lewru korka ndu alamo jogui jobdi muɗum o kertuli ɗum so waɗa ko sidino jomiraɗo ɗum woni hono Allah subhanahu wa taala. kanko sidi holliti o wi ko Allah tigui hertori ɗum ɗon kañum yoɓata ndeki noon ɗum ɗo ene jeeya e ɓuure ɓurɗe mawnude e ɓurɗe tengtude wite hono ndu ɗo lewru korka. caggal mumen kadi holliti ko wonande hono yimɓeɓe yo ɓeydo hulde Allah, yo ɓeydo hulde Allah, kono kadi yo mbattu haqillaji men no fewi no fewi no fewi ko yewti e hono dinal islam. kono kadi yo ndento kala ko witeonde gueɗe bonnoje wonde internet net won gueɗe wonɗo fewnata ha heewi ha heewi ha heewi, kono kadi internet wonɗo bonnata kadi ha heewi ha heewi ha heewi. hokki yeeru e kanko yoɓe golla to banggue dinal islam, gollida yimɓe wonɓe taw koto banggue diniyankoɓe kaɓe gondani nokkuji goti ko noɗe kala saaha eɓe gollodira e goto hen foof kadi ene wawa sagguidde goɗɗono walla kadi yewtide goɗɗono kada ko witone gueɗe ɓurɗe ɓurna to banggue dinal islam. ɗon wonno ko yewtere an kanko shérif makki haydara hakkude makkoye e Abdoulaye Issar. ha joni gonne kode kabaruji ndendal leydi Sénégal caggalne battu jagoɗe dada mbiya ɗum hono conseil des ministres gadu alhaji Macky Sall hooreji ndendal leydi Sénégal. nder ɗumen wayno kanko Macky Sall o wasiyima dendagal bandiraɓe kala guiteno consommé local wonan jogiɓeɓe mbawa ñamde mbatta haqillaji men kadi wite hono gueɗe tawa ɗenno gueɗe kadi ko gueɗe neheteɗe walla demeteɗe kala ko wite o nder leydi Sénégal, kala kene fewne e nder leydi Sénégal yimɓeɓe feere kutoro ɗum mbatta ñamde ɗum nin ha tinta waɗande ko wite hono ñamateri ndi. so wona ɗum tan e gueɗe ene ɓeydo tidde hano fewi hano fewi sanne, kala hen ko memɗa ma picca junggo. caggal ɗone kadi holliti kanko Alhaji Macky Sall wonande kadi so tawi kadi hono oɗo saaha kala ko memɗa ma picca junggo hollitama ko wite hono guuro ka ene satti hano fewi sanne, kala ko wite hono gueɗe nder leydi Sénégal so catti ene jeeyan kadi wite hono fitina walla wolde wonde hakkude hono Russie e Ukraine. ɗon kadi ene jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa ɓurɗe kadi hamnade ɓurɗe kadi addude caɗele nder windere nde kala ha tengde dunde Afrique, kono kadi ha tengde kadi nder leydi Sénégal. nde noon goto foof kondu fiya ummata ɗi ɗoon ɓenni nde wonande ko yewti hon Ahmed Aydara jandianke gonnoɗo to ene hono jik FM oɗo saaha ene wayno kanko no holliti o démissionni manam o windi ɓataki maw wiide kadi o woppi golle ɗe o geddi golle ɗe ha baɗa hol ko jeyi sababu muɗum ni hollitama ene wayno guila nde o wiye o woni maire de la ville mo gueƴƴi wawi guila nde ne wonande ko wite hono CNRA eɓen ɗon mbimo tawde ko niyan alay saago o waɗa feere o wokka ko haalata ko walla kadi hay so omo haalata omo rewɗa ɗum laawol. nden noon hollitama wande ko witeno revue de presse ɗum woni rewiɗo jeyndey ɗi e kala saaha kanko Ahmed Aydara so tawi omo haala omo sela laawol ha no fewi ha no fewi sanne. caggal ɗumo noon ko nande wite hono pelle walla fede darine gam ƴeewde ko wite hono gueɗe e celɗo laawol to banggue cakkiɗo nde ɓen noon mbitta ɗo ko niyan alay saago o oppa radio ngo walla woppine radio ngo waɗi dumuna ni en kaalini ɗe ɗo ene balle radio ngo e télé ɗe foof eɗon ɗe taƴanoma. caggal ɗumone kadi ɗe guddita nder ɗo noon oɗo saaha kanko Ahmed Aydara caggal ɗe batuji ne daɗɗa ene wayno holliti tan o windi e nder hono facebook makko kanko de o felliti hankkadi woppude kala ko yowiti hono guetta ɗon gueɗe no banggue hono jandiyankagal to ene hono oɗo nat radio mbiyaɗo hono jikki FM. nder ɗo noon wayno hollitama na ɓuuri mettude makko walla ko ɓuuri jeyde sababu kadi yo woppudemo golle nde ko caggal nde waɗi suba guidde waɗa wite revue de presse ɗo revue no jeyde ɗi ɗon tan ɗo fuɗi halɗo noon ɗon micro taƴa ɗo micro taƴa nde ɗo ene wayi ɗum ɗon ene jeeya e ko ɓuuri mettude komo ni en caggal ɗo noon kankone o noddi won wonande hono dendagal yimɓe halfinaɓe kala wite ɗeɗo no gueɗe ɗe haalandi men gam yidde haala men kanko de o woppi. nder ɗo noon tiɗen ganden paamen tan ɗoen kanko Ahmed Aydara oɗo saaha kanko woni gardiɗo mairie ville Guédiaway.
heɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international satol ko Abdoulaye Hammad Issa ndennonen mbaɗa jura jura jin ha to ndenat leydi Mali wayno oɗo saaha kamen kadi ɓe goni ko sunare mbawdi nden sunare noon ko wonande hono meɗen wonde jimɗo jaggoɗo mbeɗo premier ministre woni hono Diango Cissokho heno wayno on ɗon ne kadi meɗino wonde ministre hakko hitande 2012 et 2013 ene wayno ko ndentigo wonno hono jimɗo jaggoɗo mbaɗa premier ministre nden noon wollitaba eyno wayno kanko oɗo saaha o sankima nde o sankinen ko balɗe sappo joyyi gadiɗe balɗe sappo joyyi caggal nde kadi Sankar hono Soumaïla Maïga wayno on ɗon ne kadi kañum hoore mumɗen kadi wonno premier ministre nde kamɓe goɗodirani so woodi ko balɗe sappo joyyi tan woni hakkude mabɓe nder ɗumen wayno kanko Diango saaha nde sankoto nde taw hankkadi laamu ngu ummoninimama gaam yidde nawde guyte nokkuji goɗɗi beele o safrede ko noon Allah hoodirantinen ganden paamen tan ene wayno ɗum ɗo koto banggue leydi Mali. Ma yimɓe jaafo ma enen ɗeso jurnade ɗo seeɗa to banggue leydi Mali nder noon kadi hollitama oɗo dumbona foof wonande koyte temedde ɗiɗi e tato innamade wonande ɓe noon foof ko waraɓe to ene hon leydi Mali ha tegta noon ko biyeteɗo Moura e nder ɗuma noon hollitama wiyama kamɓe warɓeɓe ɓe mbiɓeɗo waraɓe foof ko jeeya ko wonande ko jihadiyankoɓe ko noon woni yimɓe wiɓe ala ha jihadiyankoɓe nanen woni yimɓe kadi ɓe ganduɗa wona sivi ko civil en ene jeeya e nder hen ɗum noon addi haala ha no fewi sanne ɗum jeeyi sababuji oɗo saaha hay leydi wonande leydi Mali ndi kañum hoore wuuro fuɗɗima jagde ha no fewi sanne nder ɗumaon wonande koyte hono conseil de sécurité to piɗiɓe kala koyte hono kisal windere nde ɓen ɗon koye menen mbadda jewte jooɗima gaam yewtude ƴewde oɗo sakuyte hono caɗele baɗe to ne leydi Mali ha tengtiɗe banggue Moura nokku mo kalɗen ɗo joni o ha joni bandiraɓe toddiɓe gonɗen koye leydi gonɗen koye ha joni ono leydi Mali nder leydi Mali nde noon kadi hollitama oɗo saaha ene wayno caɗele ɗe caɗele ɗe ene ɓeydo e kala saaha hewde e kala saaha kadi wiyama ko yowiti e hono oɗo ene jandiyanke mawɗo nder leydi Faraysi biyano Olivier Dubois wayno kanko ne caggal nde wiyano reportage makko ɗo woni settoyade ko bangue jandiyankagal e nder gawo tawko nder leydi Mali yo jagga ko ñande jeta lewru janvier hitare ujunaje ɗiɗi e nogas go 8 janvier 2021 guila nden ha oɗo saaha ene wayno woni koye juuɗe noon juuɗe noon koye juuɗe ɓe ganduɗa hoore maɗa baɗe boniyankoɓe waɗi ɗum saaha noon caggal nde o jaggande lewru sakkadino hen ene kanko no haalino nder yaw habrid mbiyano hono vidéo nde o haalino wi kanko dey mo selli kono mbetin yo gandu ala ɗo woni oɗo saaha so wona ko wiide hono juuɗe jihadiyankoɓe kanko hono Olivier Dubois haali ɗum ɗum noon addi haala ha no fewi sanne nder ɗuɗone kadi oɗo saaha hayde wonande leydi Farase ndi caggal nde goni oɗo saaha sumugoji walla jaɓane sumugoji hoore leydi yankagal ay haala makko kanko Olivier Dubois haala makko artiramen ne miñi kadi debbo kadi mo jiɗima e baba kañum hoore muɗum kadi artiri hen haala makko ha jonde bandiraɓe tedduɓe so tawi en kaali leydi Mali ma ɗum tag ciftaren koye toon jandiyankoɓe jandiyanke mawɗo mbiyaton jislen dipo onon ko debbo goto kañum hoore mumɗen kako toon waɗa ene wondina jandiyanke goɗɗo gorko ɗe hono Claude Verlon kamɓe fo ɓe mbaɗa koye leydi Mali tinen ganden paamen taw oɗo saaha ene wayno to banggue leydi Mali ndi ko ni gueɗe ɓuɗum cifori e taccen ɗon hol kuccuɗe holto paɗen jaɗa ha tone to banggue leydi Burkina Faso oɗo saaha ene wayno koye tewno ñawor tan ɗon ñaworno ko ñawore Thomas Sankara tiftine bandiraɓe tan o fellatno walla warno ko ñande sappo joyi lewru octobre hitande 2000 hitande 87 jaafo ɗon e hitande ujunere temedde jeena e capanɗe jeetati jeeɗiɗi nder ɗuɗon ujunaɗe ɗiɗi capanɗe jeetati jeeɗiɗi kono 1987 ɗaccino hakkino ha no fewi sanne e nder nde o sanki e nder 87 nde hollitama noon ko wonande hono blaise compaoré hollitinede ko sehil makko ɓinene makko kañum hono gilbert jeddere wayno ɓenne foof ko kañumen tuma ono gilnen hay oɗo saaha ɗigirta yuppata ko noon kadi ene wayno oɗo saaha laaɓi ha cer woni laaɓi ha cer wayno kanko blaise compaoré gonɗo oɗo saaha tun na leydi Côte d'Ivoire wayno kankone sukama kadde gurdam cegal ɗuonne kadi wonande goto wonande gilbert jende kañum hoore mum kadi so kama kadi gurdam oɗo san hollitama kanko hono blaise compaoré beele ma o itte to ene ndenɗa leydi Côte d'Ivoire to suuɗi to gam artire to ne ndenɗa leydi Mali oɗo sa ene wayno ɗum ɗon yimɓe heeɓe ko ɗum ɗo namdato ni en nder ɗon ko hollitama to banggue état major gilbert jendere kañum hoore muɗum sokono balɗe no duuɓi nogas noon cegam ɗone kadi hollitama wattama tan kadi ko kaso ha kadde gurdam nde ala nde ɓe jaltata kaso sonaɗeɓe maayi e oɗo enna saaha tinna ganden tan
ala ko tiyana sabba muɗum so wona ko wiite hono oɗɗo inna Thomas Sankara mo ɓe mbarno. Bandira tedduɓe, Allah jaara on jaarama, saago Allah saago on, yo ko rewa Allah jaɓindio lewru korka oɗon jarlo on jaafo e kala saaha sodoko Abdoulaye Hammady Sarr wono, gam arande on ɗo henne ko ɗina kabaruji ɓurɗi tentu e nder Diobo TV International, saago Allah saago moɗon.